Oyo ummi no shot. Wari ko e galle mun he. Yenta ko to. Oy on sa on der uto koda. Yini o yi hakkune makko. Hakkune ma. E jinnaado ma nen cedel. Eskey. Ndarti mi do. Oyo arti do. Yini o yi hakkune makko. Hakkune ma. E jinnaado ma debbo. Yini o wi haali. Oy koy o koy de koy o koy dum do kebda mo teddu gale majjere ne koy dum non eran nyaagi Allah yo Allah nyimu dum mawnirado o mawnirado o hali do hala majja babi dar goto babi dar goto hali ji e mai hali ji e mai en jigi suka be nayo ko ko te jenay babirado wi mawdo babrado wi biddo mawdo aha aha tobi mayi kol chamde onon fop onon pop goto fop heben kolti tati babrado mayi benno ki nyaawde kolti jeenay ko be nayo dum de fecciido yabani beje eseram ha be ngaroy ha be ngaroy cerro baado no cerro hamitali cerro moj cerro moj nyaawirta han defta santantan kanyum nyaawirta defta santantan ene nyaawira hakile mum on wi mawdo on wi mawdo ba ma ko haaliko laabi cer en laabi cer minyo tokoso minyo tokoso defta kolce tati dewdo heno dewdo heno defta kolce tati defta kolce tati deftude heno deftude heno defta kolce tati defta kolce tati kolce tati e ngasa kolce tati de gashan kadi suka ma suka minira ma tarbe minira ma tarbe be goni kolce ma be goni kolce ma minira be tarbe gorfo defta kolce tati nayi di ngasa minira be ma tarbe non be goni kolce ma be goni kolce ma goni feccere ma aha skay ba mimidi ba mawi dum de ba mawi dum woni o wi dum non woni ko mawnira do haali joni ko mawnira do haali joni ko dum woni ko don ko kanko ne o wi annene yo andu andu ko heddi ko ko heddi ko kolce makko de am woni kolce ma so sani kolce de mo so wadi kolce de mo di la sande no biha sami yamindira yamindi sa durni do mo sa durni do mo di ko kolce ma ko kolce ma durnuda do mo di Sa tongi asuri ayarni anyamini fode koljema so heidi tilfima koljema fode koljema allahumma salli ala jarama bani hashim haydara ala ko mo sa tani ali mo je ni woni jaho wi lande ala ko bi dirade amembe yakodon do nero mo saydu bi kany won jaho wi lande ala ko heddi mi halaka kambe kala ko kam non ko suko halta e yesu de halta cerum boje o halta cerum boje der hakibe cer mallami de cer mallami kayen kon gijira be amembe woni kon fedde mabbe de no wona cer habibe feydo tan ko cer amane nana wadi mod ko suka mamaube teski dum ko Allah Allah rokkuma dum cer moji ari moppen hala to gayni cerambe heddibe kala ya hala bismillah boji kuma teruma I'll go to the